Nyalaande goo fuɗɗoode. Ko Allah woni mawɗo, manaaɗo e hattan, ko kanko ɓuri fofof timmal, mangu e sembe. Asmanuuji ɗi ina jangto mangu makko, windere nde ina hollira ŋarɗugol tagore makko fattam lamre nde. Ñalawma e ñalawma ɗi ceerani e jangtade, jemma fof kadi eɗi kollira no omo andire. Nde Allah tagi asmanuuji nde, Allah tagori lesdi. E ndufri mayri o tagi aade, o wutti e cerɗi kine mum nguurdam. Allah yidde o tagi gorko e debbo e mbaadi mum, ngam ɓe jokkodira e makko. Ni woni ɗo fuɗɗode ɗo, aɓe kormino aɓe ɗoftino Allah, aɓe nguurduno e mum e peewal. Ko noon ɓe gonirno haa ñande Iblisa homtata debbo o ngam ñammindemo ɓiɓɓe lekki kaɗaki ki. O rokki heen gorko o, on ne ñaami heen. Koye dow ɗum innama aade fuɗɗi lurdade Allah, ferani hoore mum laawol rewi heen. Ko sababu nde on bakkat, bani Adama seedira e Allah, yaltina e ngesa Eden. Allah ina horsinno bani Adama no feewi. O meeɗa du'aade sertude e tagore makko nde. Kono holno Allah wonirta ceniiɗo, ne'aande kala nunɗal, so tawi o ñaawani aade sababu nde on bakkat. Allah holliri feere e nder deftere mum senine nde, no jogori dandirde aduna o e ñaawoore. Ibrahima jeya koye idiɓe yiitude nden feere. Ibrahima ko gorko nunɗuɗo wonno. Allah fodaninomo wonde ma barkinmo, kadi ma hebbin iwdi makko ha fotono ceenal geeci walla nokkode asman. Ngam ƴewtindade ɗoftogol makko, Allah wiimo yo ƴettu ɓiyi ko waɗa sadak. Ibrahima jebbili hoolare mum e Allah, felliti ɗoftademo. ɗo suuti laɓi ngam hirsude ɓiyi ko ɗo, malayka jomiraɗo dartinimo, ngati Allah yii Ibrahima ena huli ɗum, te ena felliti ɗoftade mo. ɗon tan Ibrahima yii jawdi, gallaɗi mum ina loggi e sopoƴuru. O lomtinidi ɓiyi ko, o sakkanidi Allah. tugnade on yeru, Allah holli Ibrahima wonde bortel walla ko way noon ina waawi hirseede ngam huurde bakkat fodde dumunna
haande Allah addi sadak cottowo bakkatuji yimɓe fof. No bakkar serninno aade e Allah ni, ko noon on sadak wattirta kawral hakkunde aade e Allah. Bindi ceniɗi ɗi kaali e garowo ngam wonde sadak dowrowo wonande bakkatuji aduna o. No jawdi lomtorino ɓi Ibrahima ni, ko noon o lomtorto neɗɗo, beele kañumne ina wawa yaafede. Annabaɓe ɓe kollino ha laaɓi gueɗe kewɗe paatuɗe almasihu o, duuɓi temedde ko idi nde o arata. Annabi Esayi haalino wonde o arata e aduna he koye mbaadi kawnidi. O wi, mbomri ene jogori dande ɓiɗɗo jogorɗo noddirede ɓi Allah to bange ruhuyankagal. Annabi Mika longinanomo wonde dandowo o jibinoyte ko Betlehem. Annabi Jakariya wi'ino kañumne gila ko ɓooyi wonde o naatata Yerusalem ko omo waɗɗi mbabba, kadi goto e rewnoɓe e makko ɓe ma janfomo. Jomiraɗo wuji kam ngam yettinde rofolɓe kabaru belɗo, ngam tiittinde ɓerɗe ɗamtiniɗe moƴƴere, ngam habrude dimɗugol halfanoɓe, ngam habrode kadi wonde saaha mo jomiraɗo arata dandude leñol mum yonti. E teme dande adande annabi beeteɗo Yeesu ari. Woodi miijiɓe komo annabaɓe ɓe kalatno o, beele ene wawi wonde, beele gurdam makko feññani ko haalano e makko ko, walla Yeesu kañum ɓurti annabi. Ko arata ɗo ko cimtol gurdam Yeesu, payngol e seedan faagu tawaɓe jangtaɓe e nder bindi ceniɗe he. O filma waɗira tan ko ha mbawen famde e alɗonirade gurdam Yeesu. Ñambawo o etoto tan ko hollirde golle Yeesu, hayso tawi eɗen gandi ala bawɗo lomtade mo. Holno Allah haaldiratno e yimɓe? Holno Ibrahima jaaboratno Allah? Holko woni jaabowolam?